ko sehil mon gido modon Abdoulaye Yero Koulibaly ha jonde mi yahani de wonno eden kala hali immigration clandestin. Immigration clandestin ndeysan bi Allah newnanno be jettima ha do gannanda hore ma won hen jettaki bibbe muudumen yumiraabe muudumen ba mumene tanu menen damini gannanda hore ma hay gore meden yettaki ga nda kadi encore waawa ruttade nanu marni en bangay di fo rewo e worgo fumnange hirnange seydi daabo gannanda hore ma mi yejjita bandira men debbo farmada choy seydi choyen so tawi en bitti gannanda hore ma so tawi en kaadi haali immigration clandestin habanteɓe gannanda hore ma seydi kondro dum do fo ko habande pour immigration clandestin nda wonko yurmini e nder reedu Fouta he en ɓe gandi holko muusi e nder Fouta holko nafar Fouta holko addanɗo Fouta yaarur yeeso so haare meɗen wawa en mbawa folde taw bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe natani hen yo Allah yew ɓeyda yo hoore mabɓe yo kew e windere he koɓe jiyata ko e worɓe ɓe ko jiyata ko fo so tawi en ndendi en goni neɗɗo goto yam mbawen folde ɓiɓɓe rewɓeɓe Allah jarama ɓe jarama eɗen gandi kadi ma wonɗo nokkuji kewɗi ɗo ɓiɓɓe wonɓe mbawa yettade bandiraɓe meɗen rewɓeɓe Allah ne wawi yettinaɓe ɗon ɗum ɗon fo ko saabi e sababu Amadou Koudro addini en peeje moƴƴe ferti haqqillaji meɗen enen foof en ƴeewi gandanɗa hoore ma ko woni gartam ko eɗen dewi clandestin musde hamnade e niɓɓere gandanɗa hoore ma ummoto galle bama yaaha ɗaɓɓoya nda anda ko ɗaɓɓoyta ko holto woni anda ko jamma anda ko ɓamtare anda ko bone nde wonno immigration anni yimɓe en tampi en lordi en maaye ɗe maayeje en pellama en joɗima e ɗe maayeje en maaye ɗi glace uji yama e ɗe ceene Allah jarama moon jarama sehilaɓe moɗon suudu baba windere ko sehil moon guiɗo moon Abdoulaye Koulibaly yewnoɗo haaldude moɗon wostidirde moɗon hakkillaji seydi kondro Amadou Kondro bandiraɓe sehilaɓe Allah jarama moon jarama vive Africa vive Africa tinnoɗen beele ene fode gona neɗɗo goto gelmo ala ko waɗi ala ko jangtoto Amadou Kondro en jetti Allah no fewi Africa en dañi haɓanniɓe meɗen haɓiniɓe meɗen beele ne gummo e basal Europe ma Europe naaɓe daroɗen tiiɗa mbaɗen tuuɓa jamdi mbaɗen tuubaji jamde gandanɗa hoore ma no Amadou Kondro waɗiri ni eyyi mi yejjitani sehilam go Mamadou Diguel seydi Diop Mamadou Diguel gawlo seydi Diop jeeya gandanɗa hoore ma to enen ten ɗoɗi min nani haaluji ma min nani jewte ma e wajuji ma e katantagal ma yo Allah juuno Farmata Thioyo Allah jarama jarama bandiraɗo debbo yo Allah jumne ɗo jeesi amen ɗo yo Allah hokke o jiɗanɗa hoore ma mi jaani bandiraɗo meɗen debbo Boɗel seydi Thiam gandanɗa hoore ma e Hawa Daɓo to e Sange botuji ɗi foof koɗo Fouta ɗo ndata Allah andini on garani ɗo tan mo ɓuɗan guite sehilaɓe bandiraɓe debbo e worɓe ɓe mi yejjita gandanɗa Ama Silla en ɗiɗi so en Amadou Kondro seydi Kondro fewi a fewni yo Allah gandanɗa hoore ma vive Africa goyen en goyi gaɗa guitten bojji e yawar e nder meɗen e ñagone nder meɗen e basal e nder meɗen yo Allah rokken nandirde e famodirde Allah jarama jarama vive Catalogna vive magama e ɗitama mi yejjitani ndendori naaɓe Hamadou Hunari naaɓe gandanɗa hoore ma mi yejjitani Wali Diantan e Sange Lobali gandanɗa hoore ma ɗo rewi ha fayi tulel fayi fimboye magama e liɗama mi yejjita Boggel gandanɗa hoore ma mi yejjita Dolol Siwre
Idrissa Seydi Diallo Allah jaarama jaarama Kajja Diallo mi yejjita wonde Abu Minyam Seydi Koulibaly Seydi Koulibaly Jiddu Seydi Konté ah mi yejjita silamo gorko mo jettojo didi Abdoulaye Ndiaye Tall Allah jaarama jaarama mi yejjita wonde mayi Seydi Konté mi salmini ono fof beedo fof mbotuji mabbe ndata ko do futa do Allah jaaramo no fo teddi weli min beltimi no feewi modon nda Afrique waawa yaade so tawi en nandiraani en paamundiraani liggoden jangen nangutiren vive Afrika Allah nandi migration tampini en tampi rewe worgo ha joni wonbe nyallinta ballinta desan en edi cede mi yara kondo yegaremo viva Afrika biska Afrika.